Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande mbaɗan ekko bindol. Mi addanma clavier o mi holluma holno bindirta sa yiɗi windude ordinateur ma walla portable ma no mbatta. Bismillah, jehen hen. Ɓe gaddi alluwal men nani. Winda ɗo ko windande goo, waañ, jito, janga, mbaawa, ceerta e majjere. Waɗanma ɗum dani yenne mbawa ɗum jangude. Windande goo, windande ay windande goo, waañ, jito ay waañ, jito, waañ, jito, waañ, jito ay janga, jang e nga wona janga, janga. Ɗo woni mbaawa, mbaawa woni mbaawa. Ɗo woni ceerta, ceer e taa wona ceerta. E ko bange majjere, ko bange e majjere. Numéro ma nani mo jokkodirta ha mbawa nadde e galle jangde he 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li ngara jangen. Joni noon ngara momta bindol boɗewol ngol ɗo ha laaɓa cer ngara jangen. Joni clavier o gaddanmi ay clavier ma nani ene winda hen pular. Joni noon ko ɗo teskotoɗa ko bindanmi ko. Ay ɗo joni so waɗi ni ay ni wonti mawɗe mi acciti tokose. Ɗo mawɗe, ɗo tokose. Wadde a faami ko ɗo woni mawɗe piya hen tokose. Ay ɗum ɗo ko woni majje, maj ko ɗo. Ɗo noon sa waɗi ni tan ay dirti, ay dirti. Hayde ko ɗo woni ay momtirguel ɗo, ay ɗo momtirguel nani. Sa windi a juumi momtirguel ɗo woni dirtinirta, ɗo nani. Sa wi joni a waɗi ni ay a o nani, ay a ari, ay a nani. Joni mbimi ko Allah wadda ko al ay alnani. La Allahu ay Allahu. Mbiɗa wo ni ay woni. Ay goo, gooto. Allahu woni gooto. Ay kan, kan mbaɗa ɗo pesgel dow, pesgel
ay kaanduɗo kaan du kaanduɗo ay kaanduɗo e re weede Allah mbaɗani mbawa ɗum famde ƴetten ɗo henne mbaɗen dani henne bindogol mawnirma seeɗa mbaɗen ni bindogol mawnine seeɗa ha mbawa ɗum yiide no moƴƴi wonande an mo ganduɗa guite mum belani moƴƴiɗo bisimillah joni noon gaddoyen kuuɗol ay ɗo woni Allah al ɗo woni laa ɗo woni hu woni Allahu wo ni woni gooto wona gooto kaan du ɗo wona kaanduɗo e re weede ereweede on saha noon ngara momta ɗum ɗo ha laaɓa cer no mbiyata mbiya Allahu woni gooto kaanduɗo e reweede Allahu woni gooto kaanduɗo e reweede mbaɗani momta ɗum kadi ha laaɓa cer no mbiyata Allahu woni gooto ngara ha ɗo Allahu woni gooto Allahu woni gooto mbaɗani kaanduɗo e reweede gasi ayɓi ɗo henno goo ɗo ko ɗiɗi keɓɗa ɗo tati mbawa ɗum tarde lawa gotol no mbiyata mbaɗa dani yene momta sami yatar ɗum mbiyata ko Allahu woni gooto kaanduɗo e reweede gasi ɗo woni Allahu woni gooto ko ɗo woni kaanduɗo e kaanduɗo ɗo woni e reweede gasi tawami haaldal gotol mbiya Allahu woni gooto kaanduɗo e reweede Allahu woni gooto kaanduɗo e reweede gasi ɗum ɗo woni ekko taro ko wi taro ekkirnirte ngara gitta ɗum ɗo ha laaɓa cer gasi a hollama no windirte ngara jokka bindol kala wiyema arta o moni ngara mbaɗa ɗo henne ɗo ayo arti ɗo
a wino allahu woni gooto kaanduɗo e reweede joni noon ɗo henne mbaɗa ni jippina ay ɗo joni ɗo ko ɗo memata ay ɗo o jippima sa watti ni a fiiɗo o artiɗo ay ngel ɗo diidel majowel kalɗo woni ko ɗon bindol ma yarata joni noon jiɗɗa ko jippinde ɗum ay oɗo o mbattani ay mon to a fiiɗo ay arti to ɗo woni artirde ɗo woni ɓenninde ay a ɓennini joni noon ngel ɗo ngel jiiɗa ene maja saɗa winda ko ɗon fuɗɗorto tawde a windino allahu woni gooto kaanduɗo e reweede mbiya ay muhammadu woni ay woni cuɓaɗo ay cuunan ɗon cuɓaɗo ay cuɓa mbiɗa ɗo cuɓaɗo e windere cuɓaɗo e windere nde fof gasi ɗo joni jippina clavier o mbawa yiide ko jiɗɗa haalde ko a wi muhammadu woni cuɓaɗo e windere nde fof joni noon sa yiɗi ɗum wawa mbaɗa ɗum ndani henne ha gasa jaha ɗo gusta bindi ɗi ay ɗo ay foti gacca ɗum ɗo jalta a joni a fondi ɗum ha foti e yiyandema hankadi ma waw ɗum jangude holno ɗum jangirte ngara mbaɗa ni allahu woni gooto kaanduɗo e reweede gasi ɗo mbiɗa muhammadu woni cuɓaɗo ay ko cuu e ɓa e ɗo ndenninɗa cuɓaɗo e win ɗo waɗa kojambowal sara ɗo hadama sikku ko ndawon ɗo win ay e win nde wadde ɗo ɓeyda ɗo henne win nde ɓeyda hen nde o e win nde e windere mamtaɗo muhammadu woni cuɓaɗo e windere he fof ay e windere he fof
joni ngara mbaɗen ni momten ɗiɗo bindi haɗi laaɓa cer ngarten ponden ɗum ha fota ay ɗo ay ngaren ne mbatten ngaren ɗo ƴeewen ɗo ne mbatten ha fota tawa hattama jangude ay ay ɗo moƴƴi ɓeydi seeɗa ɓeydi seeɗa ay ɓurti ay ɗo moƴƴi gasi jalten gasi ɗo joni a dañi yiyande bindorngol ay ɗo mbiɗa ko allahu woni gooto ha ɗo kanduɗo ko ɗo haaɗi e reweede allah woni gooto kanduɗo e reweede ɗo mbiɗa muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni cuɓaɗo ako ɗo woni cuɓaɗo e windere he fof e windere he fof muhammadu woni cuɓaɗo e windere he fof hayde e windere he fof joni aɗa waɗa ekkotaroma ɗo joni ko windande goo ɗo ko wanjito ɗo ko janga ɗo ko mbawa ɗo ko ceerta e majjere gasi windande goo wanjito wanjito janga mbawa ceerta e majjere ni foti ɗum woni nde ɗo windande nde donde no mbiɗa ngara momta ɗum ha ɗum laaɓa ngara tarana kam ɗum laawa guuto mi heɗo no mbiyata windande goo wanjito janga mbawa ceerta e majjere ala firo kono alkule kewɗe nannama hen ha ɗum wawi jangade ɗone ngara maɗani momta ɗum ɗo ha laaɓa ngara tarana kam ɗum tarirte mi wiya allahu woni gooto kanduɗo e reweede ay allahu woni gooto kanduɗo e reweede allahu woni gooto kanduɗo e reweede ɗo mi wiya muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni cuɓaɗo ha ɗo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni cuɓaɗo e windere he fof ayde muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mbiyata nde puɗɗa ɓennude mbiya woni cuɓaɗo e windere he fof muhammadu
nde wona hen sallallahu alayhi wa sallam e nder ɗemgal ma puɗɗa wiide woni cuɓaaɗo e windere he fof sa wiyama ya windu ɗum mbaɗani ha ɗo maja so maji jippina ɗum ɗo les ay ngara non momta ɗum ɗo haɗa jibde ma gaddoya kuɗol men ngara ɗo ha ɗo maja ay ha ɗo maja muhammadu mbiya sallallahu ay sallallahu ay alayhi wa sallama ay wa sallama kasi ɗo joni a andi no ɗum windirte no mbiyata ko allahu ɗo ko muhammadu ay ɗo ko inde allah ɗo ko inde nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam jonon wonno ko allah adi mbiɗa ko allahu woni gooto ndeke allah wona ɗiɗo ko gooto jonon mbiɗa allahu woni gooto ay nani allahu woni gooto holko handi e rewede mbiya kanduɗo e rewede kanko omo handi e rewede kanko omo handi e rewede muhammadu noon ko dewowo deweteɗo ko dewowo deweteɗo o won mbiya muhammadu ay sallallahu ko ni windirte alayhi ko ni windirte wa sallama ko ni windirte wa sallama wadde andi muhammadu sallallahu mbiyata ko sal e lal e laa e hu ndenninɗa wona sallallahu alayhi wa sal e lama o ndenninɗa woni wa sallama no mbatten momten ɗum haɗum wawa jangade ay ɗo ay sa wi muham ko ɗo haaɗi madu ko ɗo haaɗi sal e lal e laahu ndenninɗa wona sal lallahu ɗo ko a hagasi layhi alay a e lay e hi wona alayhi wa sal la e ma wona wa sal e lama jonon sa wiyama yalin ɗum gitta ɗum ɗo ha laaɓa ngara tara ɗum laawol gotol mbiya muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ay famide sa welama pecca ɗum mbiya alayhi wa sallama holno mbiɗa muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ayde
muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ƴetti karfeje kewɗe cañƴaɗe ha mbawɗa windude muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ɗone garɗa mbiɗa woni cuɓaɗo e windere ay win e nde e re ndeninɗa wona win nde re he fof joni a holliri ɗum ɗo mbiɗa yo wiye woni cuɓaɗo e windere he fof ay joni noon wiyeya ar tara ɗum gitta ko mbaɗɗa hen ko ha laaɓa on saha ngara tara hankadi taren tawde mbaɗi ekko en kolliri en gayni heddi ko tarde bisimillah dow windande goo wanjito janga mbawa ceerta e majjere 00221 77 906 14 81 yaya li wonde namdinoɓe numéro nan ɗon ngara kala ka jiɗɗo nadde kalanɗa sirriji naata a yiɗa gacca taro rewi hen allahu woni gooto kalduɗo e rewede jippoɗa mbiya muhammadu sallallahu alayhi wa sallama jippoɗa woni cuɓaɗo e windere he fof sa wala mbiya e nder windere he sa wala mbiya cuɓaɗo e windere he fof wala mbiya e windere nde fof e windere nde fof e windere mbaɗa ɗon nde fof ɓe mbiye he fof fof ne wiye ɓene mbiya cuɓaɗo e windere nde fof soko windere nde fof ɓe mbiya e windere he fof an kam janngu tan ko alkulal haangal ummini en ɗon heewo fof o ko faa ummini en ɗon kala bindogol ko alkule ɗe goya sañede allahu a yi hen laawuji kewɗi la e ha e wa e na e ga e ta e ka wona e da e ɗa e ra e wa wona muhammadu ɗone arti hen ma en ha en ma en da en sallallahu a wi hen sa en la en e ha en alayhi a wi hen la e ya e ha wa kadi wa sallam a wi hen wa e la e ma woni a wi hen wa e na cuɓaɗo a wi hen ca e ɓa e ɗa e windere a wi hen wa a wi hen na e nda e ra he a wi hen ha fof a wi hen fa ko heddi ko masɗe muɗum nannoɗa hen ko heddi ko masɗe mum nanduɗa hen ha ɗum wawa janggade ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañiruɗa jangga ɗigga mbasa yawde ko janguɗa hen famɗi heewi yo ɗiggat ko janguɗa hen famɗi heewi yo ɗiggu